weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jingue jeeri to jeeriyel tumbere to awoynata to mamareysa to lajolo to lojolo to lojolo to mafondu to ɗalla haya to hudallayi to sincan jakiri to agrisa ko on takkusan juula ha e nder galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to lexeyba guural yaro e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie météo o halfinaɓe ko fateɓe to weeyo leydi ɗi ɓe kolliri tigui e ɗeɗo balɗe tugui alkamisa hanki o fayi sappo e joyi ha lewru gonɗen ɗo ema taske nguleki cattugu no fewi e nder région mo trisé moura nguleki ki ne wawi yaade ha sappo ha capanɗe nayyi e jeegom ha capanɗe nayyi woni 46 ha 48 décret to leydi Sénégal Macky Sall hoɗojo leydi ɗi uma woya kay waɗede inauguré taw ko aéroport international mo Saint-Louis ɗum wonata ko ñande alkamisa sappo e nayyi ha lewru juillet ndu gonɗen ɗum to leydi Mali ujunere temedde tati neɗɗo gollotonoɓe e société biteɗo Comatex ronkunoɓe hebde jobdeli mumen kene wona lebbi jeegom joni kamɓe kala noon keɓe qime ha ujunere temedde tato neɗɗo kamɓe kala ɓe keeɓi jobdele mabɓe hano hannirtani to leydi Burkina Faso Blaise Compaoré gonnoɗo hoorejo leydi ndi kañum kala ñawede kaddi gurdam mum e kasso tawa ñaweɗa koko fate juuɗe mum moddude e wargo Thomas Sankara haɗani tigui o bismama e oɗo saaha joni guila ñalawma hanki o omo tawe e nder leydi Burkina Faso to leydi Guinée Conakry to leydi Guinée Conakry teskama noon ɓena tato taw ko jeeyaɓe e mawɓe catala bitegal FNDC darinoɓe lankay hadde 3e mandat Alpha Condé nangganoɓe kay guila talata kamɓe kala ɓe ɓendinama tokkaso mawɗo mo Conakry to leydi Angola gonnoɗo hoorejo leydi ndi biyetenoɗo José Eduardo dos Santos o yalti aduna aljuma hande o e nder clinique goto tawteɗo to Barcelone e nder leydi Espagne habaruji men joolam jaɓɓerima jaaha to dowlaji dentude Amérique ha to leydi Japon to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren kala rafi mo Allah addi ene jogui kene safra ɗum an tuguiɗo an donkuɗo famde ɓandu mum donkuɗo famde hoore mum an donkuɗo haalde cellal an gonduɗo e koyɗe musoje keeci musoki gonduɗo e tension diabète reedu wuttoru jokkodira e gorel te joni joni jittuɗa hoorema hano hannirtini gorel te ko haako fewna ko ha fewi walla ko warga ummiri ko en to Corée du Nord ko lekki ki ala rewam ki ala produit chimique ko lekki naturel ki jomiraɗo jippini cafrowi rafiji kewɗi gorel ti dendagal rafi mbawɗa wondude ko ɓuuri hewde rafiji gorel ti ne safra hano hannirtani gorel ti saɗa yiiɗi andude tigui tigui so tawi ne wawi wondude ene wawi safrude rafi mo gonduɗa jahata ko site mabɓe internet tappa www.gorelti.com ma yi dendagal rafiji gorel ti safrata ma yi kadi hollo gorel ti foti hutorede kala jiɗɗo jokkodirde gorel ti noon jokkodirta ko ɗiɗo numéro uji so tawi koto leydi dowlaji dentude Amérique jokkodirta koye biyeteɗo Abou So kawral Fouta business numéro makko téléphone ko plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde numéro mum téléphone ko 06 50 99 64 43 so tawi koto Afrique du Sud jokkodirta ko Ibrahima Sow
numéro téléphone makko ko plus 278 27 46 76 72 so tawi ko Congo Brazzaville jokkodita koye Mamadou Gaye numéro mum téléphone ko 00 242 05 050 36 08 so tawi ko to leydi Gambie jokkodita koye biteɗo Abou Bah numéro mum téléphone ko 00 220 282 29 43 tawi ko to leydi Mali tawi gonɗa ko ñorode Mali jokkodirta koye biteɗo Daouda Sara numéro makko téléphone ko plus 223 72 68 11 54 gorel te ko lekki ki Allah addi ko jomiraɗo jippini safo rafiji kewɗi musidɓe tedduɓe ɓe funnague hirnague ɓe rewo e worgo mbadden dando faade e gorel te ƴettode taburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawnde jeetati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah ene nanggani en karallagal ngal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗorɗen debbo goto Mauritaniajo biteɗo Mariama Mintou Mohamed hen Salema majjunoɗo hanki o majjirno noon ko Mauritanaɓe ɓe o yaduno hijjore to Makka to caggal nde o yiila waktuji kewɗi noon o yitama omo selli omo jama o tawti kay oɗo saaha joni o tawti Mauritanaɓe ɓe o yadunoɓe kay ko fate hijjore o holliri noon ko kanko o welano heddade yidde joncade seeɗa e nder juma gota wiyete ka joni ko wiyete isolement e nder juma wiyete kam juma al haram on kana juma noon holliri tigui o yinno ko heddade hen waktuji seeɗa o yejjiɗo noon haalande kay yaadiɓe makko ɓe wonde mo yinno heddade ɗon seeɗa e oɗo saaha joni noon o tawti ɓen Mauritanie naɓe tawateɓe toon hono holliri kay jaagogal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe diine e ko fate jangde lasli ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri alkamisa hanki o wonde kay ujunnaje ɗiɗi e yimɓe ɗiɗo woni ko holkisa hen ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetato e jeegomo ko teste mo hinde TDR woni test jawɗo temedde ɗiɗi e sappo e jeegomo heddiɓeɓe ko PCR woni test laboratoire e nder holkiso he noon hen temedere capanɗe jeeɗiɗo e jeenayyi tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe nogas joyo kefti cellal mumen paati galleji mumen ɗiɗo kawrela dialla ene teska noon e oɗo saaha kala mboroso covid sappo e jeenayyi o ene ƴelliti no fewi e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen halfinaɓe ɓetoweyo woni météo ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde kay ɓe kolliri ɓe jertini dendagal Mauritanie naɓe ha tengti noon ɓen tawteɓe nder région mo Trisémour wonde kay eɗeɗo balle maɓe keeɓa nguleki cattuki no fewi ɗum noon woni ko wiyete canicule kina nguleki noon fuɗɗoto tigui ko alkamisa hanki o jeeɗiɗi lewru morso ma ya noon ha ɗo e sappo joya lewru morso gonɗen ɗum nguleki ki noon ma température mum ma ya ha 46 degré e nokkuji kadi walla ñalawmaji ene wawi yaade ha 48 degré ha tengti noon e wuuro witego bira mugrina wondude eko taari ɗum kala e wuuro witego chegada e zoyrada ifderi ke ko taari ɗum kala laamu ngu noon ene jertina dendagal ɓen tawateɓe nder nden falle yo tinno kala jaahoyo yoɓo ndiyam hano hannirtini eɓe mbaɗi jertago kadi faade ɓen yimɓe ɓe mbattata hakkillaji men no fewi e ɓeɗon nayeɓe ɓe jogui e wondude e sukaɓe tokosɓe ɓe jogui e kala saaha kay mbawa rokkede ndiyam hano hannirtini kono noon kadi rewɓe sowiɓe woni rewɓe horiɓe e kala saaha kadi mbawa rokkede ndiyam hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen
kolaɗo kuɓala ministére des affaires islamique biteɗo beytallah ahmed o holliride o waɗi tigui inauguré woni udditgol juma kesso e nder leegal bitegal cité plage to nakshot juma ka noon ene jogui hattani jaɓɓade ha temedde tato neɗɗo ko ONG koytinaɓe noon kañumen finance golle juma ka tawa ɓe rewri ɗum koye ONG juuɗe ONG goto Mauritanie naɓe on ONG koytinaɓe o noon mo wiye erham ala limiya ko noon o wiyete o rewni ɗum noon koye juuɗe ONG Mauritanie goto biteɗo Elied ala Oulia ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar jagorgal leydi ndi kalfinare ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o noddi dendagal ardiɓe woni hooreɓe landaji dawrugol tawateɓe nder leydi ndi batu noon ko ñande talata paaɗo batu ngu noon ko yidde kay heblanade e yewtidde ko fate subgoji sawa ko subgoji leydi ndi no gas joyi parti politique woni no gas joyi landa dawrugol noddama e nguɗon batu batu noon yooɓe gar ɓe ƴeewa ɓe jewtida ɓe jewtida kay ko fate keɓugal subgoji paaɗi tawi ko subgoji ɗiɓe mbiyata législative woni suɓade sarɗiyeji e subgoji régional woni tigi suɓade président ji régionaux ji wondude municipal woni suɓade mairie ji subgoji ɗi noon siftinde on noon e yontere mane ɗen Mohamed Wula Bilali Messoud ko hoore jagorɗo leydi ndi kañumen hoore mum ardinoma batu taw ko batu ministériel holfinaɓe noon batu ministériel noon gona batu noon ko yidde kay heblanade ko fati e ɗiɗon sungoji e nder guna batu noon ɓe nder guna batu noon ɓe tafino hen cité ji ɗiɗi e nder nguɗon batu ɓe tafino hen cité ji ɗiɗi ɗina cité ji noon ko heblanade ko fati gomuji ɗiɗi heblanade ko fati kay e mbiye ko fati e ɗiɗon sungoji ɗina heɗi hen gomu goto noon halfina tigui kala ko fati texte uji juridique e organisationnel gomu keddigo ngu noon halfina koko fati probléme aji matériel e logistique gomuji ɗiɗi kala noon jamirama tigui namdama ɗo kay mayirɗe lewru morso gonden ɗum yatoɓe gaddi tigui ko wiyete rapport aji mabɓe hano hannirtini koye hitande 2023 paane dartone nde ko nden tigui sumgoji sarɗiyeji woni tigui sarɗiyeji e mayruji e hawreɓe régionaux ji cuuɗina sumgoji mbaɗata mbiɗen koye hitande 2023 woni hitande dartonde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen raka ko landa lunda ene ardi landa ka birana da abeydi ɓe kolliri noon kamɓe ardiɓe landa ka noon ɓe kolliri tigui wonde jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccungol laamu noddi ɗum batu kay ko fate heblanade sumgoji sarɗi sumgoji leydi ɗi ɗum noon ko ingérence ɓe kolliri tigui ko ingérence woni tigui laamu ngu nannude e juuɗe mum e hunde mum to fotani nannude e hono ɓe mbiri kay wonde kanoɓe hono hori kay ɓe artiɓe landa rak ɓe kolliri tigui wonde leydi Mauritanie ene jogui kay article mo 2012 woni 2012 tibara 027 di 12 avril 2012 ko ngal kulal noon ene rokki yamirore kay ngal kulal noon yamirno tigui tafgo catala bitegal seni woni commission électorale nationale indépendante e nder on loi noon article mum ɗiɗo holliri article mum ɗiɗi woni article 2 ene holliri wonde seni ene jogui kay ene jogui hattani ene jogui kañum jogui tout le pouvoir heblude e yuɓɓinde e supervise kala ko fate sumgoji e nder leydi hen guila kay ko fate validation liste uji ha yaltinde résultat ji ɗi kala ɗum noon foti heddade koye juuɗe seni wona e juuɗe jagorgal kalfinade ko fate gueɗe nder leydi walla e juuɗe hoorejo jagorɗe ɓe kolliri noon wonde kay hay ko hoore jagorɗe ardi batu en mbirta ko batu ministére uji ɗum foof noon koko fate ingérence wona hunde fonde wonde ɗum noon wona konguɗam ko konguɗi ɓen ardiɓe landa lunda wiyete ka raka ko wayno biranta abeydi e yaadiɓe muma ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen catala halfinaɓe ko fati e weeyo witegal rakka kañumen e kolliri communiqué mumen aljuma hande o e nder communiqué o ɓe kolliri tigui jamma jeeɗiɗi ene wiyata jeetati woni tigui jamma beɗɗo teskama toggoji e nder yoga e région ngaji ɗe leydi Mauritanie so tawi koto hoddela sharqi to nokku biteɗo Mebrouk heeɓi 20 mm
Tigeni heɓi 20 mm so tawi koto wiyete Lamba heɓi 18 mm Marveggen heɓi 15 mm Ummel Cheikh heɓi 17 mm Deslim heɓi 11 mm Boubacar heɓi 11 mm to wiyete Mélis heɓi ko millimétre uji 10 so tawi noon koto hoddela Garbi to wiyete Bagdad heɓi 40 mm to wiyete Ehla Cheikh heɓi millimétre uji 9 to wiyete Megbougou heɓi millimétre uji 9 so tawi koto Asaba to wiyete Lebyar kañumen keɓi Lebya heɓi sigi 10 mm to wiye Lekbiya heɓi millimétre uji 5 to tawi noon ko nder région de Gorgol to région de Gorgol noon to wiyete Argawa heɓi millimétre uji 10 Mbut ko millimétre uji 8 to wiyete Lemchegen heɓi ko millimétre uji 7 ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden Ousmane Sonko kañum woni maire mo Ziguinchor kañum kadi ardi kaɗo landam witi eka Pastefa ko landa lunda alkamisa hanki on kanko Ousmane Sonko omo tawetno toon jillu makko to Guinée Bissau tawa bismimo toon ko hoore leydi Guinée Bissau biteɗo Umaru Sissoko Mbalo Ousmane Sonko noon holliri tigui wonde yewtidi ko heewi ko ɓe yewtidi ko heewi kankoye Umaru Sissoko Mbalo hoore leydi ɗi ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate dawrugol gonka dawrugol leydi Sénégal e gonka dawrugol leydi Guinée Bissau kala o holliri kadi ɓe jewtidi ko juutino feewi ko fati kay e sancieji ɗi CEDEAO jogui siftinde o noon Umaru Sissoko Mbalo ko kañum woni hooreje leydi Guinée Bissau e oɗo saaha kadi kañum ardi catala bitegal CEDEAO ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar alkamisa paaɗo woni alkamisa garoɗo Macky Sall hoorejo leydi ni ma ƴettu laana mum walla otoji mum ya tigui ha to Saint-Louis noon nawam toon tigui ko nawatam toon tigui ko waɗode inauguré woni tigui udditala aéroport international mo Saint-Louis on aéroport noon gonnoɗo e golle ɗo saaha kala golle mum ne wayno gasi e nder temedere kala hen 96 gasi woni 96% e golle mum ene wayno kibbini hono holli kay jagorgal kalfinado ko fati tourisme e kalfinado kadi ko fati transport aérien biteɗo Aliou Sarr o holliri noon aéroport on noon ko golla e muɗum ene guime ha nogas ene yiya milliard taw ko franc CFA o holliri noon wuuro Saint-Louis ngu ko wuuro joguigo pétrole joguigo gaz ko wuuro kadi ngo tourisme en jiiɗi arde kala saaha wangade jogade ɗum aéroport pattam lamo baɗo ni noon ma ɓeydu gardinde wuuro ngo ma ɓeydu kadi fayida wuuro ngo e ɗum kadi ma ɓeydu tigui ma waɗ gartam no fewi ko fate faggudu leydi ndi omo waɗi erago noon kanko jagogal kalfinade ko fate transport aérien ko fate tourisme kay wonde dendagal Saint-Louis naɓe kamɓe kala ndeɓe jaltata alkamisa 14 lewru morso woni lewru juillet ni gonɗen ɗo ɓe mbawa jabbade tigui hooreje leydi ndi garowo wadde toon inauguré oɗon aéroport taw komo international ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɓe ɓe hinde gendarmerie taw ko tawateɓe to brigade colis ene tawe nder département me Louga ɓe teeɓima sofreɓe tawde ɓe teeɓinoma ɓen sofreɓe tato ɓe noon ɓe golloto koye société biteɗo sahalienne d'entreprise on sahalienne d'entreprise noon ene wiye CSE ɓe nanguira noon koɓe nangano noon koɓe ciggo gasoil e nder ɗiɗon camion ngaji tawa ɓe jeeyanno on gasoil yidde heblanade kay ko fate julde taski nde kamɓe sofreɓe tata manemaɓe kala ko jogui rewɓe ɗiɗo ɓe jogui kadi ɓesgu hewgu no fewi ko ɗum tigui ɓe gonno e heblanade heblanade tigui ndeɗon julde ɓe teɓama noon kamɓe tato kala ɓe darima yesso ñawoɓe teɓano guila ñande nogas e tati lewru juillet mayno ndu ɓe darima yesso ñawoɓe mone mabɓe kala taƴannama lebbi jeegoma e nder kasso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi ɗi kalfinade ko fate cellal aade gollidiɓe mum ɓe kolliri aljuma hande o wonde ko temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi e jeegom neɗɗo kolkisono e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder holkiso he noon nogas e goho tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe 19 kepti cellal men paati galleji men e teska noon hay goto ala tampuɗo hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi leydi Sénégal e oɗo saaha joni ene yaade capanɗe jeetati e jeegom ujunere fayi temedde nayyi capanɗe joyyi neɗɗo winditiɓe dogol coronavirus hen capanɗe jeetati e nayyi ujunere temedde nayyi nogas e jeenayyo keptino cellal men hano hannirta ni ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati ko ɗum woni ko hawre ladial capanɗe joyyi e jeeɗiɗi neɗɗo woni ka active e ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe so tawi ko fuɗɗiɓe ƴettude ñakkoji men tugui ko ñakkoji ɗi naati
leydi ndi faati oɗo saaha joni ɓe jaara koye million ne fawi temedde nayyi capanɗe jeenayyi e tato neɗɗo ene fawi temedde jeegom e capanɗe jeegom e yimɓe jeediɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal noon teskama tigui yaltude Dakar oɗo saaha joni kay faade e yoggata jiɗɗa faade kala ha tengti noon e Fouta ha tengti noon lapol polol dande maayo e oɗo saaha joni ko caɗele mawɗe no fewi ko ardi foof e nder Dakar hollirama wuuro ngo kala ko embouteillage uji kulɓiniɗi no fewi ko wona ɗum ko kadi oɗo saaha joni dendagal garage uji ɗi ganduɗa kala sofreɓe ɓe e meelan gueɓe nana ɓawlini jeese ne beeli laɓe mumen ha beeli ne ƴeewamo kirsim kala to biye jaranno ujunnaji ɗiɗi e oɗo saaha ɓe batti ujunnaji tati walla maɓe jaaha ha ujunnaji nayyi ɓe nunnani ɓe ni ne jaaha ha ujunnaji joyya so tawi sakku sella joguiɗa walla valisel joɓatno guela 1000 francs woni temedde ɗiɗi e oɗo saaha joni sa yoɓani temedde nayyi woni 2000 walla 3000 francs ɓe daratama ni kadi ɓe mbiyatma ko saɗa yiiɗi kuppa sa yiiɗa jooɗoɗa ko ɗum woni konngudi mabɓe ene teska kadi e oɗo saaha joni ko fate dammiri layeji taske oɗo saaha hay goto susa jowa faade damgol kala ngol jofiɗa taw ko prix mum ne ƴaggino fewi e oɗo saaha joni gurdam ne satti no fewi e nder Sénégal ha tengti to Dakar ene teska kadi e nder Dakar lamorgo leydi ndi e oɗo saaha joni ene teska wuyɓe ne mbayno leydi no fewi ayiyat neɗɗo no ñanti ha yoɗi ne cikka ko neɗɗo kilifaɗo tawa ko gujjo molanteɗo Allah e oɗo saaha joni aron kat andude hen ni wonɓe wuyɓe ɓe gona Allah e kewgola wuyɓe oɗo saaha joni e nder Dakar enena mbiyetan noon sofereɓe ɓe ne kaqqilta no fewi sofereɓe leydi Mauritanie Sénégal e Mali kala nawoɓe jultoyoɓe saabu e oɗo saaha joni teskama tigui ngakkugol ko fate langmugum biyeji ɓe kewi ko dublude kala ko jaranno kaya ujunere ɓe mbattat ujunnaji ɗiɗi walla ujunnaji tati saabu kay ɓe calculta ko biye retour o saabu ɓe kewi artude taw ko karo ko vidde walla auto o ko vidde hewɓe mabɓe kadi kewi ko joƴƴinde kilineɓe garta ɗon e ɗon kadi ƴetta kilineɓe fadde balle ɗiɗi balle tati tawa ɗanaki poftaki ɗum noon saabo accident ji ɗe mbiyata tan yooɓe kaqqille no fewi ɓe mbatta hakkillaji mabɓe ɓe ganda kadi ko yimɓeɓe nawata wona dabeje ɓe jara jaam yarude jeese hatta yettade yo Allah aynu Allah rena allahumma amina tabruji men ɗemgal pulaar tabruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal ma jaa ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah asalmitama juurama plateforme Casamasal rewɓe laape gardugol nde Mari Sagna coopération presse mairie Ziguinchor kamɓe de ɓe jaltini jonde mabɓe ɓe kaaliɓe mbi ina wayno yo woote o yo rew normal yo campagne o yo feew yo rew normal kala mo Allah hokki yo ƴettu université Cheikh Anta Diop étudiaji Casamance wonɓe toon ɓe kamɓe de ɓe jaltini konngudi mabɓe fewde e maire Ziguinchor Ousmane Sonko ɓe mbi nde Ousmane jooɗi nde eɓe ndewi million ngaji 5 yo Ousmane yoɓ Ousmane noon wi gonga ko état continue kono kañum ñamlaki ñamlinoɓe ko ɓen joɓata ina wayno wonmo Ablaye Baldé yadduno coalition on itti million ngaji tottiɓe ɓe jeehi ɓe jooɓi joni noon ɓe garti ɓe mbi Ousmane Sonko yo addu kalis o million ngaji ɓe jooɓoya on wi ɓe keeɓi saabu won police ji wonɓe caggal mabɓe ina duubaɓe ina kaɗamo jonde e mairie nde kanko o tottani hande o tottani janggo ɓe mbimo yo ƴeew koyngal ngalo amirta ngal ɗo ngalo amirta fewani o jogorano jooɗa ɗo e mairie Ziguinchor kadi Ousmane wiɓe yoɓe jaltu bureau muɗum taaƴi kadi contrat wonta yoɓanɓe kadi ɗo kadi luwas kamɓe étudiaji ɗi ɓe mbi ɗum tati memata jeena e padi ha on ñalawma dawa joni noon wona min haali ko haala Ousmane Sonko o wi Macky Sall yo Casamance naɓe gandu o yiiɗa Casamance o yiiɗa joolaɓe fof wi ko rebelaɓe kanko no guila oɗo rebel jagga fewde joni jaam dañaka konnguɗi makko tan o yaltide fewde président de la république wona min haali noon ko kanko haali e gardugol Assoumane Mané maire Sindiang on nde wimo yo deƴƴu kanko o yiiɗa joolaɓe hoto waɗɓe defande saabu nde ɓii ko wiya yo arnade boîte secret woni lel mabɓe o wi ko ɗum ɗon ko bonnande kalis o wi ɗum kadi ko daggaki e diine o waɗata ɗum hande o waɗata ɗum janggo ina wayno yimɓe Salif Sadio ɓenne de jaltini konnguɗi mbimo kaɗo haala fewani yimɓe Sadar Atum Badiane ɓenne kadi mbi haala ka yoɗani réseaux sociaux o wi haala ka yoɗani joolaɓe wuuro ngo garam place uji fof ina mettine kaɗo haala ko haali ko ina wayno fewani ko addude leñamago ɗum noon ina wayno kaɗo haala guila yalti fewde joni haalaluji ko ɗum jardete café ɗo e nder Ziguinchor ɗum noon ina wayno yaade makko ko ayde mboji goto wi ko haali ko ɗum ko seeɗa on wawi haalde o foti haalde ko ɓuuri ɗum ɗon saabu laamu ngu ɗaccanimo o deeƴi ɗum noon weltade TV musidɗo mon Amadou Issa Kadi
gorko mo mbotto jokkondude Ghalii Abuu Bah yallu ko ñande jam. Allahumma amin. Sidi Kebe golle ma jooɗi peewi seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen jeetati morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi watti lebbi 15 ko biyeteɗo Olivier Dubois daha kay e nder leydi Mali o daha noon kanko Olivier Dubois noon ko jandiyanke faraysenajo o bifta noon ko gila ñande jeetati lewru morso 2021 to gawo to rewo leydi Mali e saaha kay o wonno e reportage makko Olivier Dubois noon ene gollotno tigui e jayde witende libération omo jayde gollo kadi e jayde witende Jeune Afrique e kala saaha kadi omo gollo e jayde witende les points laabi ɗiɗi noon kanko Olivier Dubois omo feeña tigui e nder vidéo woni nate ɓosoje e nder vidéo he noon omo hollir tigui wonde omo selli omo hiisi omo tawi juuɗe seɓɓitiɓe ɓe hinde JNIM woni groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ko catala kaw seɓɓitiɓe gollottoɓe e Al-Qaïda dans le Sahara islam, dans le Maghreb islamique. Ima en kettonoona audio e kala saha noon jinnaɓe makko e cuddiɗe makko e sukaɓe makko ene keewi waddemo audio gam yidde sembitindemo e andinde ɗumen kadi andindemo hakkillaji mum ene makko ma en ketto audio nene makko ma en ketto kadi audio joom suudu makko. Olivier, ce message pour t'apporter mon soutien, toute mon affection et te dire que je pense à toi sans relâche. L'espérance est le seul bien de tous. Et la vie nous donne toujours une seconde chance qui s'appelle demain. Le temps joue en ta faveur. Je t'embrasse fort, mon fils. Je t'aime. ɗum ɗo ko konguɗi nene makko ene haala tawa ene woya lesa ma en ketto kadi konguɗi joom suudu makko e konguɗi bandiko debbo e konguɗi ɓinguel makko. Moi, je ne te quitte jamais. Tu es mon souffle, ma raison de devenir chaque jour une meilleure personne. Je t'aime du plus profond de mon cœur et de mon âme. Je suis toujours là à 17h30, mais en vérité, à chaque fois que je regarde le ciel, tu es avec moi. Je ne respire que pour ce moment où notre famille sera réunie pour toujours. J'ai la patience et la foi, parce que je vois dans mon esprit se dessiner cette vie que nous méritons. Tu es le meilleur homme que je connaisse et je suis fière de toi. Les enfants vont bien, ce sont des guerriers. 16,80 de moyenne encore pour ta fille ce trimestre et un passage en CP pour ton fils. Nous n'avançons qu'avec la volonté de te rendre fière. Pardonne-toi, petit chou, on ne peut rien contre notre destinée. Coucou Olivier, j'espère que tu vas bien. C'était pour te dire que je t'aime et que je pense très fort à toi. Bonjour papa, je pense à toi, je t'aime très fort. Ndeysan ɗum ɗo ko ɓinguel makko hollirtigi gille mum faade makko ko rewi hen ko bani ko debbo idiɗo haaldi o ko joom suudu makko audio gadan on noon kono nene makko kamɓe foof noon hollirde wonde kay hakkillaji mabɓe nene makko kadi neɗɗo ko Allah hoddiri mum foof ɗum woni ko heɓata ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mali lebbi 6 joni ko gollotoɗoɓe lebbi 6 joni teskama tigui ko gollotoɓe e société biteɗo Comatex e nder wuro Sigu ko keɓano jobdeli mumen ɓe keɓano jobdeli mabɓe noon hollirama tigui laabi kewɗi laamu transition ngu ɗaccon haqqe laamu transition ngu laabi kewɗi noon laamu transition ngu ene waɗa ɓe podoje kono ɗum laataki mato ko joni Allah hoddiri ɓe kolliri noon e oɗo saaha e ñalawma hande o kamɓe gollotoɓe kala lebbi 6 ɗiɓe keɓano jobdele mabɓe kamɓe kala koɓe ujunere e temedde tato neɗɗo kamɓe kala ɓe keeɓi jobdele mabɓe hano hannirtini ɓe kolliri noon koɓe ndewanno laamu ngu ko laamu ngu yoɓɓi ko ene qime ha temedde 6 woni 600 millions tawa ko franc CFA foof e oɗo saaha joni yettima juuɗe mabɓe hano hannirtini ni kamɓe kala ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no feewi kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗena Blaise Compaoré ko gonnoɗo président mo leydi Burkina Faso momo moltoynoɗo kay doggo kayne moltoye e to leydi leydi Côte d'Ivoire guila kayen filñitare mawde wanno e nder leydi hen tawa kadi ko ñawaɗo omo ñawa noon juuɗe makko muddude wargo Thomas Sankara ñawore makko yani koko ɓooyani tawa kadi omo taƴana omo lelo e kaso
Faso kaddi gurdam makko ɗum fof noon haɗani kanko Blaise Compaoré o bismama to leydi Burkina Faso Wagadugu lamorgo leydi ɗi gila alkamisa hanki o jamma mo tawe toon bismimo toon noon ko hoorejo leydi ndi e mbadi transition kañuma bismimo toon den kanko noon e dendagal ɓen mennoɓe ardade leydi mennoɓe wonde président ji leydi Burkina Faso kamɓe kala maɓe joddo batu ɓe mbaɗa kaldigal ko fate réconciliation woni tigui yidde beldital e ƴettude peeje kay e oɗo saaha joni haɓade caɗele ɗe leydi ndi wondi ɗi ko ha tengti to banggue terrorisme yimɓe hewɓe noon ha tengti yimɓe justice e ɓen witeɓe sankaris en kamɓe kala ɓe kolliri mette mabɓe no fewi e garala oɗon biteɗo Blaise Compaoré moɓe cikkanno kay so gande naati leydi ndi kala koko fiyete cenuji ɗi nanggue oɗo saaha joni nana bisma tawa kadi ene joddo e ɓeɗon ardiɓe leydi ndi ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi koto Guinée Conakry paɗen caggal noon caggal nde ɓe mbaɗi kayim balɗe temedde ñalawmaji tati e jammaji ɗiɗi e nder juuɗe police judiciaire ɓen noon goni nangganoɓe taw ko mawɓe catala bitegal FNDC woni Front National de la Défense de la Constitution leydi ndi guila ɗon noon taw ko salinoɓe lankay wiɓe kay telnoɓe ha yori kon ko fati 3e mandat on biteɗo Alpha Condé kamɓe noon caggal nde ɓe nangga guila talata ɓennuɗo o hollirama tigui ɓe mbaɗama déféré guila ñalawma hanki o ɓe mbaali jamma mabɓe gadano e nder kaso civil mo Conakry ɓen goni noon biteɗo Fonike Mengue ondude Billo Ba e goɗɗo ne wiye Diani Alpha ɓeɗo kala oɗo saaha joni tawi nder kaso mo Conakry ɓe nangga noon ko guila talata ɓennuɗo kamɓe kala noon ɓe nanguera koko fati outrage ko fati outrage à magistrat et injure publique ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Niger paɗen hewɓe taw ko yinnoɓe heblinoɓe kay gam yidde yaade hijjore hikka to leydi Niger taw ko Niger naɓe yinnoɓe yaade hijjore to Makka hollirama tigui ɓe keɓani yaade haadi ɓe yaade noon ko teskede kay oɗo hitande hikka nde biye o ne tekki no fewi ene haɓɓi tuba no fewi saabu ɓe kolliri fodde million ene ɓeydi e frais biye nawalnoɗo yimɓe hitande saabu kay ɓe kolliri kadi hitande hikka nde nombre biyaɗo ne yaaha o koɓe taƴana ko ene famdi no fewi saabu hitande 2019 sakkirine saabu duuɓi ɗiɗi joni ɓe jahani 2019 nde ɓe jahanno nde ko sappo e ɗiɗi ujunere neɗɗo ko sappo e ɗiɗi ujunere neɗɗo ɓe dokkana ndeɗo hitande noon ɓe dokka ko ujunnaji jeeɗiɗi e temedere capanɗe jeenayo e yimɓe nayo ko ɗum woni koɓe taƴana taw ko wawɓe arde hijjore to Makka kadi kaɓe kolliri noon hitande hikka nde biyone garɗi no fewi ne haɓɓi tuba no fewi ko ɗum saabi noon ɓen ɓe keɓani yaade ɓe ñaagui Allah kayde Allah newnan taɓe hitande fande nde beele tigui ɓe mbawa jeeyede e ɓen wangotoɓe suudu Kaaba koto leydi Angola paɗen José Eduardo dos Santos ko mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi o ardinoma leydi ndi noon kene ardima leydi ndi kene qime ha duuɓi capantati e jeeɗiɗi o galti o ummi e jappere laamu ko en 2018 o ummino e jappere laamu tawa kadi e gan sango mo yaranno e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi jeegoma oɗo saaha kala noon o wonano karɗo cellal ko antirnoɗo noon guila nogas e tati lewru juin maydu ɗum omo antirno e nder clinique goto tawteɗo to Barcelone ene tawe to leydi Espagne aljuma hande o ɗanima o hoote jomi ko woni tigui o yalti aduna aljuma hande o toon to Barcelone e nder clinique privé goto to antirno koto leydi Congo Brazzaville paɗen fodde ujunnaji ɗiɗo neɗɗo taw ko mbiri gembaniɓe kay ko fate sumgoji taw ko sumgoji premier tour yidde kay wonde sarɗiyeji e wonde ko wiyete les élus locaux e nder leydi ndi hollirama noon e nder ɗin sumgoji noon mbaɗa ko ñande sappo lewru nduɗo morso ndu gonɗen e nder mbiriji ɗi noon ene tawe hen yimɓe heewe taw ko ɓiɓɓe laamu ngu walla taw ko ɓiɓɓe yimɓe dawrugol ardiɓe landaji dawrugol ene tawe mabɓe ni hayɓi assemblée nationale leydi ndi taw kadi kamɓe kala ko gemminiɓe gam yidde wonde sarɗiyeji walla wonde éliji lokkoji mairie ko nandi hen e nder leydi hen ene teska noon guila 2015 noon laamu ndi guila nden kay memti tunirgal leydi mum ɓe guinera leydi tunirgal kesal ngal ɓe jogui noon en teska tigui wonde kay tunirgal ngal e udditde mal hayaji wonande ɓen wiyeteɓe jeunesse e yidde kay wawde jeeyede ɗiɗon mbiriji saabu kay kala jaro duuɓi nogas e joyyi ene wawi gembanade wonde sarɗiyanke nder leydi he so tawi ko jaro duuɓi capanɗe nayyi on ene wawi kay hettude tuuba mum e gembe mum gam gembade yidde wonde hoorejo leydi ndi ɗum noon ko yidde kay beele oɗon jeunesse ene wawa tigui jeeyede e ɓen tawa kadi ko gembaniɓe yidde artade leydi ndi habaruji men jolam jaɓeri koto dowlaji tenduɗi Amérique paɗena policier boɗejo barnoɗo ɓalejo goto
goto biyeteɗo George Floyd o ñawama o ñawtama ñawore makko adande neno o ñawano kay o taƴanno ko duuɓi nogas ɗiɗi e feccere e kaso e oɗo saaha joni noon hujjikkintoɓe makko nottino ñawtata woni ko wiyete appel nden ñawore noon nde ñawtama e oɗo saaha joni o taƴana ko moɗelo duuɓi nogas e goom on paami tigui o ustunama hitande e feccere mbaɗa ɗum e kaso kanko policier boɗejo noon omo wiye Derrick Chauvin koto leydi Japon paaɗen e ñalawma hande o leydi Japon aljuma hande o ko sunare mawde no fewi tawte e nder leydi hen jaltugol aduna gonnoɗo gardinoɗo leydi ndi woni premier ministre mabɓe biyetenoɗo premier ministre mabɓe jaltuɗo aduna kanko premier ministre noon omo wiyeteno Shinzo Abe ko ñalo subaka hande o e saaha kay o wonno e meeting makko walla mbiyen réunion politique ko ɗon tigui sagata gorko goto fellimo o nawa hôpital noon docteur ɓe kolli tigui e saaha o yetti hôpital o yettidaki e wonki makko ɗum noon ko sunare mawde no fewi wonande dendagal leydi ndi kala ko sunare kadi wonande ɓeena ardiɓe leyɗele tawateɓe to dongre Asie ha to dongre Europe e to Afrique kala yimɓe hewɓe kolliri hen sunare mum mawde no fewi koto leydi France paaɗen to Antonio Ferrara ɓurɗo lollirde le roi de la belle ko prisonnier dowlude no fewi sanne dowlude no fewi saabu kay yaltudemo kaso laabi ɗiɗi sa yaltudemo kaso saabu dowlude no fewi o yalti kaso ha laaɓi aljuma hande o jeetati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go ko braquer noon molateɗo Allah o yaltino laabi ɗiɗi e kaso tawi ko dognaɗo e mbadi kayam e mbadi taw ko dognaɗo e mbadi opération commando e ɗum sababu noon dogdemo laabi ɗiɗi e nder kaso taw kasoji ɓurɗe renede ko ɗum saabi ɓe inirimo roi de belle o golɗo lawol noon o yalti ha laaɓi kaso tawa dogani caggal kay nde waɗi purgé waɗi tigi o taƴatno ha laaɓi nder oɗon kaso o yalti hanki noon o yalti oɗon kaso noon ha laaɓi hikka waɗi duuɓi sappo e jeenayyi teskama noon hikka waɗi duuɓi sappo e jeenayyi caggal kay ko sakkitno dogde prison tawi koye nder prison ɓurnoɗo renede nde o dogi nde noon o yiilama fodde lebbi nayyi laamu ngu kala ne woni caggal makko dariɓe kala ne jiilomo hélicoptère uji e auto ji kala lebbi nayyi ko adi komo teeɓe mo artire kaso musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji meɗen ɗemgal pulaar ɗo e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko miñi men sehil men musidɗo men Amadou Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on